Quanto? Cosa dia? Quando andare a fare ieri? Kuturani kon. Bila mi akti, mela ide da jodi ko suudu do. Hida jinda tunkadi. E wala dum wala jindu de kom. Tawa mo wala do. Conta meu nela. Koto ta metti na kam. Ya, oh. Wasina de na a voyage. Ko won dum no titala mariso. E ko mi no den ma. Ko landa bon na ko wona ngol ma fiu jun wa drago. Parce que mi mouvement maman, ana ka siku de la sente da ma fille ma kone. Inanda setna kala. Asetna kala awatala setna nekada. Parce que Koto ta metti na ga mi fala yoto. ande ni taw. Na ye ko den golla fala, na ye to golla fala. Ko va fala ma la jarnu le deza. Mi dina la ma ndum. Mi e fustara ko mi jabana. Ko dum no bitala ko fi. Ani ko no deza mi ige yo de ma do ko na la jabude. Deza ran to deza na wali pium ko na boy ma. Ko rix getida. Pium ko na wa to ni la pika di metila. Kono wakaje tulo de nawno do wodo tutule hijage ko mi anda e fewndo ko de nawnaji wona wole de fimu e ko to adda mo wode suuta wallina kadi ala kalkil ko wadda ko si wadda Agay ni ande. mi hala ngal ta ko mi de kono mi gayna Awa deddi wona ka setma ande mi gelo singina na de boy. Ko do ste den ka hor urenda asada wada ko fanda. Kede o samu ko inde ma inde sabro. India winda kono ko fiya Ko firma. e pitet ko min jonnama Ande ada mariso I am anda bal serious problem. Fi hono sai jodo no hala kan ne mo ngebemu hala ko tiwi sontumi. Ando ya bijo ko hono ya ta ka modima awatta dunde ko joda gollo ko taswana ko pole ni simento joba ne do desa alla andi ko wat. de dawo fi alla sa gayni to dekna da mi jaboma ha angayna Alla nanni ko watte sani alla jetti on nabi ado anga hew bedo wala no video ay de gitema potare de gite ngelo ko bari tum patawani no do jo no sambu wi mani nan ni wona ma to de dum jido ni man to ramo goy no gasa nga fete na fulke yo de wangala no fete ta tumbo bonida joni ate fa borna gol ate fa fus tabakti ore ma tum fete do ta ma na bitu na wala de ke yo besa yo dai me hala ma andi koyma Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dia lambat tuh. Alah. Dia malaga. Kok programnya mau sinema duit mahal nih lah film. Udah nonton di mana me aliaute. Kalau lah ya dia lepas yang tu dah saya. Bukti. Mintini video anda ni orang. Jadi yang fikir, kono ada de bilang mi ada. Kalau ngapa lah saya, esok dulu. Afala la yawade. Allah afala la yawitale. Oke. No bolung kai. Kono mi hala no ma. Na ya ta ju fokko hondu mi halam no ma ko mi landi ma. Ongal nang.
Inda buɗe na buɗe mo non to. Ko buɗe god lo be fo. Jole lo gonno fala da. Ko yo patiente ba ha me lo buɗe. Si tawi ɗum ɗon wawata marsude Fi Allah. si tawi ɗum ɗon wawata marsude ina andi gonɗo mi haalatama il est première fois il est dernière fois a wiye mi patient to mi hokkima 3 heures de temps si mboɓɓi awani mi fermoyte non mi yewtuma par ce que saɗa ɗi ɓuuri ɗo a talan ɗamde fi service par ce que arnuɗa ɗo mi haalane no fimo wiɗa anno après deɓere patron ɓe affaire mum ɗi so lewnuma ɗo yade combien de mois depuis si ɗi araɗi ɗo e nder 3 heures de temps a wala yo prison matuma heɓma dégage yabtu komi haalama kon 3 heures tan mi hokkuma si mboɓɓi araɗi mi tawoyma toon ko zori ɓe yarten a wala e prison lève-toi lève-toi sortez ala komi wolananima e darolo e patron janggo ɗum faɗɗi jang yoron do 3 heures tan woɓɓi hokaɗo somi maya a haalay Não vi coisa lá, tá? Ismail con lui. È fuori. Hai fuori là? Ismail hai chi poi? Ini mi ala peti wonen. Mira ni ala apeti. Pai ngungu itu rumah ko jadi mino lagi bulo wali da. Hina bire bulo wali da anyama. Hala tara ko luai. Nen. Ati ake. Umanga do mbudi ko wadi no del gadem ala programu nini. Ya. Min fe do budu ka wala tan yalla. Ni ala. Donc problème ko di ma. No ma ko più don fanno regol gol la qua, ma guarda dopo giovane, lui l'ha lì. Subhanallah. Si mi fai a combudo ko jona na audio fa da ka. Giuo. Jiwo? Del katu wotino kana. Ko jiwo mo gare on hande. Oh hoti ka matte. Kono bi andi pellet ko fi mbudu la mala on. Donc fi mbudu ko la mala jari ka ko do imani ne. Ko ɗum sansuɗa par ce que bi jaɗi ka kinna woti ha wetan hande ismaila momi anduɗo nawa woni hande a nanɗiɗo sansuɗo bi jaɓɓon woti a ittata pooƴe a soɓɓata a hirdata iɗa joytuɗa waɗi hoorema susi hina nder fowason donc mbuuri ko lawana on faali ok itti koyɗe maɗe heɓa kamɓe ɗa joɗo hoorema waɗani hiɗo fourwason Cái này đã được. What? Ini malah ada bonus.
Dapat tak tahu dah. Ada tak? Ada phone. Siapa lah mungkin. Mesti sebab. Ai ka give jam minu ai merah je. Faham. Mau deh. Mau deh. Jalan tak. Jalan tu yang nak pun jalan. Kebun nu merah ni. Jika accept. Accept film ni. Bagi na ai kasa TV. Ini bila ni. Ai lagi biasa Telefon nak orang kasut je. di hill siapa. Long ni kan menjadi dan bayi gaya ni mungkin kan mungkin kata kalau gaya ni duduk di gaya ni. Andi misi mi duduk di hotel. Jadi, Tak biar orang baik kan dia. Kau tu mah. Kau itu dia belum kan. mana? Merci. Non. Non, biar ni kemana? Asal ni macam anjing kau ni. Ada biar kunjung lo. Ambat kilo le yang dah tu le jam model. Kau ya. Kau ni merah pom hidu tahu. Ai ni buat merah hidu. Han de bi before ne nan le ma anda honto nam golon man wolin dinay no. Jungu on mo wa ndia. Wana ti hape kiti. Na o sen la se wala ka sudu se wala golden wali sala golden wali. Wa won do dezu la ya talo sila ne nan ndum. Bidula mu mi ya la kwa. Kon mbari vraiment merci beaucoup. Yo bani kama mo la. Kau dulu awak nama. Mungkin sini ke anda mah sini boleh ada dunia tu Kan, amin. Ampun lah terima dari dia ya. Lepas ni saya Rani betul ni. Ringau. Mana dia tu? Kumpul tak aku ni wah. Ya aku cina dah ni. Wei, anda kon dia wan daya tu. Kon man ni tu kene. Wallahi ni tu kene. Felo ya sana ni. Hak wo tak. Mari you. Pada semua itu apa? Meski pai asal gimana atas, asal gimana atas pun bayar atas itu Ini yang banjol tu dua ni. Milo ya jul milo tu yang bukti. Mera apa ni di 14. Waktu nan. Milo ya milo tu jul desa biar tu ya biar. Itu kau ni buat dah nak ni. Ni pada lu bayar langit. Bayar dapat meski hon ni. Faham? Dia biar ya tayang. Ini kalau dia tu tu rambut dia. Halo? Bebe ngalizo? Ang ko du fa dala wadene la fa la wade. Quanto wonda? Ang happune mai Allah ya gine job la to won kala non be won kala mim mi anda wo ko holle mi mai. Ayo, hida arde kono. Ayo, awa aru mi do habbi manene. Hada fara mane bodi fe an ni lam do jibi kan de woko wonno mi jetti tirta. Mi Allah de mi hande do fe do lawol gol wela ya. Ayo, mi do tandi do wolle gal sa hewti ti do. Lawi ferbe take ille da ya yawgini hay ko million e batam siktiya. Jadi katu. Nah. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Hande Allah wali. Yung Allah wali. Kaya di jima ko no dugu de konfak. Ko gonga do tampere wadi ne mo jam. On 14 me. Ko fak bijang. Ya won dunia fi. Ponto. Dunia fi nyaw da gongo. Kono jere kat ko toro to ma non mi tede ma. Ko mi wadan ma fi Allah mi wadi. Kono sa ye hitom. Turi kama mi tede ma. Ala to ngene, ala to baba, ala to nere ko. Aduni hore ma. E docteur do kay
hôpital ka yaata kala ko heɓuɗa ma kala ko heɓuma muñora fikat fiƴande a famude hara fi'at na bonnal ma hakkil fi ɓiide ɓuuri bonnal ma hakkil jikkuma ta samsum a famude ba donc haray Ismaila ba waɗa ni nakko watama yoɓude ɓe allah ko d'accord nde hakkunde ma e Allah min mbi joɓɓi min mi wata no mi jaɗi ye awa jarama ala komi yoɓɓiramaɓe ala komi wiyama ɗum ɗo ay nene goto jam mi anda sino wawano wala non ko ni yaade faami c'est à dire ko allah yoɓata sa waɗini goɗɗo moƴƴerata habbiton habbo allah ko yoɓatama ko ɗum ɗon ɓuuri fof min kadi a mari bandiraɓe mi anda janggo ko wonno wonirde ɓe faami donc ɗum tontoma ɗum sa yeehi ukkipoɗa programme ji ma ɗin ha dikka si allah muuyi a arti saɗa faala a artiraɗo saɗa faala a hutire kam noon min objectif komi faalama waɗugol ko mi waɗi a faami piyu goto noon kadi nane man ha hongo tigui de ta haalana e goto ko kiisi wonna a faamude ta haalan goto yon hakkunde faami ka so allah muuya dekkoyi woni moƴƴu mattuɗa mi weltiki moƴƴama wallahi mi weltiki moƴƴama rewɓe ɓuri moƴƴude allahuma amin ala komi wawi haalde ɗum ɓeydo noon ko Allah jaram humpitike bébé Maricha mais mi jaɗino ata ko fokkitiri yahude kolli woni mais mi faami yamma waɗde kama a hotay alhamdulillahi rabbil alamin awa yo Allah naɓe jam moƴƴat amin an faala won nen ɓaya yimɓe wonduɓe walanode wondirami hakke mi faala kala komi waɗi on ɗo ko anduɗo mi waɗi on ɗo ko metti ko musi yo yaafana fiya min hay fusi a wonala ko hay fusi a bonala wonno bonɗuɗami ko hay fusi a bonnala komi wawata wiide ko yo Allah naɓe jam moƴƴat hewtuno e jam hentinanama yeeso niɓɓintinama ɓawa andi ko ɗum wilantaɓe wiya wonde basi yeeso to hentini ala fof moƴƴi hentina yeeso to ɓawga niɓɓita yo Allah naɓe jam moƴƴat nani joni nen so tawi kadi mi anda ɓaɓe ɓe mari joni nani ɗum haala maɗa mi anda so hewta hande est ce que woni so tawi on ɗon kadi ari nen ɗo andi wonde gal mi satti mi waɗi hanɗo yafinade kala dow ko anduɗo mi waɗi on ɗo ko muuse ko wiɗa ko metti ara komi yafanma yande bébé Maricha o heɓɓam ɗo o hayanayi o yiidata kono mi yettinay fof po si Allah yi nani mi yettinay yo Allah naɓe jam hewtoya e hono jam moƴƴere tawtoya jam ɓaɗi kam nani ni hay fof si a waɗa awanen ko ɗum ɗo fawde nder ga awa faw ala calay fuy tan fawa fof Allo Soul eyyi komin mbiɗa faala yiide joni joni ta suudu ga mbaɗinma o yalti joni o ala ga hay ɗon naya tongo mo yaar joni mbi habbima artu saare an ko mi noddinma artu a tawa lam ɗo Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jangan. Garam Jangan. tentu Iya kah? jangan lagi orang mulai aku koyas bébé Maricha ono dinolon yo heeɓi une semaine temo faala arde oto ala yaade te min ko woni lagine ko lamina mettisde mi faalama yo arta koyo prépare vie avion makko
Ɗum noon ina ɗumade ko ya préparé biye hakke makko o ala par ce que o ronku ande o haɓɓiɗe o to hawrude ronkude o to ko harde aɗa biye hakke makko ɗum préparata mbuɗɗi gadda e joni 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 wiyamtinamo biye aɗani ɗum mi noddirma ok ala problème comme non fof ɗum fof mi noddirma kikide madda e goɗɗum haalay gal jewde e ngam kase waynodiri ko hay yiiɗa leggal no dari dogay ha ngara hena kam baɗɗe sikka ko debbo dari